bandiraaɓe musidɓe tedduɓe yeɓoɓe Habib Thiele Mauritanie wonɓe nder leydi Mauritanie ha e caggal leydi min calmini on ko adi foof. Mi yetti Allah timmal e dow timmal timmude timmini kala ko timmi tabir tabiran kala ko tabirmo tattako saka takka en juulani ar makko ɓurdu ɓurna ɗo windere mo kala ɓuuri ɓuldere ɓuurani muɗum. En jetti en jaari jinnaɓomɓe sababu wodede ren ɓe ndiyamme jeygol nguula e ɓuɓol ha godal daña noon kadi jettirten halfamen to banggue diine aada e dawrugol toppitiɓe ƴellitare e ɓamtare rendo meɗen. En garti kadi humnude aadi mo mbaddunɗen e yontere yewtude nde so tawi ko addani kadi jewte ko fewte gonka rendo meɗen. Hande noon jaten ko wiyete ko fannu gandal, gandal taw koye mbadi jajdi ha tengti yimɓe no gandi ɗum ni ko wiyete ko gandal taw ko yewti kadi banggue science. Eɗen gandi eden nde ɗo yontere yawtini ɗo e nder leydi meɗen Mauritanie ha tengti ɓeɗo yimɓe yirlotoɓe ko wiyete ko guesse internet. En kawrit toon e goto e sukaɓe leydi Mauritanie mbaɗɗo kadi ko hunde mantinde e nder leydi ndi ko ganduɗa winitama kadi jeeytama wiyete ko kelle dartol. Eɗen gandi en dañi mbiyeteɗo kadi mataw mbiyen alpha sawi no yimɓe famirta ni woni docteur kesso taw noon ko fannu gandal mbiyetegal géologie. Géologie noon haalata ko wiyete ko banggue eddaji leydi gurdam mum e mbadi kuptodinde wadde hewɓe gandi ko docteur Moussa Hammad Ba woni koɗo men hande nde ɗo yewtere woni le premier géologue mauritanien nder taw ko baɗɗo soutenance mum ɗo e nder leydi ndi taw ko oɗo université gonɗo Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie. Kanko jewtiden hannde oɗo fannu ko fewte soutenance o kono kadi ma en kaal haysi goye meftande walla mbiyen jubbande ko fewte ko wiyete ko géologie holko woni ngal ɗon gandal e mbadi muɗum jaaji. Ko adi ɗen naata e bundi bundi yewtere nde dokkal mo fartangue wawa salminde bandiraɓe yeeɓiyankoɓe ya Habib Thiele Mauritanie. Docteur Moussa bisimillama. Donc a jarama no fewi mbeɗe yettuma e invitation o kadi mbeɗa yetta bandiraɓe kala e nder leydi Mauritanie saabu guila dañmi diplôme o machallah ko wonɓe Mauritanie ha wonɓe caggal leydi foof ne félicitami hen. Donc mbeɗa sikki tan oɗo occasion joni ko occasion remercie deɓe wideɓe ɓe jarama kadi duwawuji mabɓe yo hawre amin. Donc ko wiide tan ko domaine mo gandanɗa hoorema kadi géologie haysino mbeɗa anduno ɗum guila puɗɗimi ha joni noon no jiiruɗen ni caggal calminali musidɗo men docteur Moussa Hammad Ba joni garten koye mbadi yewtere nde ko adi noon neɗen kala ko wiyete ko soutenance o walla géologie e mbadi kuptodinde kalten ko wiyete ko kirsisme banggue jangde guila puɗɗiɗa jangde ha yetti hande aɗa wiya ka docteur banggue géologie holno ndeɗon jangde yayde. Eyyi min noon puɗɗimi jangde ko 93 ko nden puɗɗimi jangde puɗɗorimi kadi ko jangde ko toto Nouadhibou to wiyete Kanso Dow école 1 et école 2 fo mi janggui ɗon ha kemmi entré en 6ème nde kemmi entré en 6ème nde noon collège et lycée fo mbanmi ɗum ko lycée Nouadhibou ko à partir de 2009 noon ko nden kemmi baccalauréat guila nden nde kemmi baccalauréat nde noon ko ɗo e Nouakchott tan continue ko ɗo mbanmi licence master kono ko doctorat o tan wondi ko joni yimɓe puɗɗi e doctorat mbanmi noon ko wiyete inscription en co titel manam aɗa wawi inscrive ade ɗo e nder Mauritanie taw kadi aɗa jogui caggal leydi université goɗɗo taw gandanɗa hoorema ma wawa wadde toon recherche uji ma. Donc on université noon ko université mbiyeteɗo université kadi Yayade de Marrakech on ko Maroko woni walla ko ɗum woni banggue jangde nde guila Nouadhibou lamorgo faggude leydi Mauritanie ha yetti ɗo e Nouakchott ha yetti toon to kana kiri Maroc toon jangde nde ko toon yaari. Hande noon kalten ko wiyete ko banggue géologie. Géologie ko gandal kalawal ko wiyete ko banggue eddaji leydi e mbadi kuptodinde walla ni gurdam leydi tan d'une façon générale ɗo yimɓe pamirta holko woni ngal ɗon gandal géologie. Eyyi Seydi Diop cikkumi a fuɗɗim hen ko no mbiɗani ko noon ɗum ɗon woni géologie ko fate kaaƴe e leydi ɗum noon géologie noon jangde muɗum fuɗɗi ko guila nde Allah tagui leydi ndi subhanallah guila Allah tagui leydi ndi ha fawde hande to gonɗen saabu won jamanuji waylo waylo kewi e nder leydi ndi. Donc e nder géologie noon hande eɗen jogui technologie mo gandanɗa hoorema bawɗo jangguinde meɗen ko guila leydi ndi fuɗɗi ha ñalawma hande to gonɗen ɗo ɗum ɗon géologie noon ko oɗon banggue yaari kadi ne heewi domaine aji ne heewi ko wiyete volcanologie no wiyte séisme ko wiyete géophysique ɗum foof ko gandanɗa hoorema domaine uji gonɗi hen. Donc mbeɗa wawi hokkude yeeru kadi mbaɗo no gandal mbiyetegal paléontologie saabu hande eɗen gandi ko wiyete dinosaure uji e meɗin wodde nder aduna kono hay goto e meɗen yiyani ko waɗoɓe ko wiyete paléontologie ko ɓeɗon mbaɗi découvrirɗi paléontologie woni jangguittoɓ ko fewte eddaji leydi dinosaure uji kadi ko fewte kulle mawɗe ɗe ganduɗa godin ko adini garal yimɓe ko nande ɗiɗon senggoji voilà. Donc so wiyama joni âge duuɓi dinosaure ko 66 millions d' années fewde hande donc ko science tan waɗi men dañde fartane wawde andude dinosaure uji ɗin godino. Donc fate géologie e nder Mauritanie ɗum kadi ne yaaji saabu Mauritanie ko nokku gandanɗa hoorema to woni ɗo
eden baawi de kaaje gadiido e nder aduna fof ne jiite ɗo e nder Mauritanie. Donc ɗen kaaje e tubakoore wi ɗum ko arcéen. Donc arcéen so en ƴeewi ɗum tan ko hedde ujunnaaji tati millionŋaaji année. Donc hunde nganduɗa hoore ma ko ɓooyi o ɓooyi. Donc ujunnaaji tati e millionŋaaji d'année ɗum ɗeɗon kaaje eɗen jeyi ɗum ɗo e nder Mauritanie. On nokku noon ko nokku nganduɗa hoore ma kadi ko faate ngalu kadi ngalu leydi yitaama heen ko heewi ko faate fer ko jamde ko faate or kaŋŋe ko faate uranium ko faate platine ko faate chrome fof noon ne yiitee e ndeer ndi leydi ngannduɗaa hoore ma kirien voilà ne yiitee ndi leydi ngannduɗaa hoore ma wiyeteende arcéen. Kadi ko yimɓe il faut kadi ko paam kadi arcéen ngannduɗaa hoore ma kala ngalu yiiteteede nde leydi ko plus de 90% koye arcéen woni. Manam hay sinno ngalu en woodi e leydi leyɗeele goɗɗe gonɗe e ndeer Mauritanie ɗe ko 10% tan e ko wayi noon. Donc 90% e ndeer aduna o fof yiitaa koye nokku wiyeteeɗo arcéen walla terrain ji wiyeteeɗi arcéen walla leydi wiyeteendi arcéen ndi mo kalmi ɗoo ndi. Sabu leydi ɓurdi heeraade baŋnge jamɗe e ko abbitii ɗin fanuji. Voilà ko noon. Kadi ko yimɓe yo paam kadi en fonction kadi ko neɗɗo ɓurata sohlude. Sabu hannde so a yiɗi ƴeewde taw to pétrole woni to gaz woni a waawa yahde ɗoon kadi. Sabu pétrole e gaz kañum wonen koye leydi wonndi wiyeteende leydi sédimentaire wiyetee koye bassin di sédimentaire. Woni kette gonooje ndeer ndiyam surtout. Kadi ne waawi wonde ndeer ndiyam eeyi ne waawi wonde ndeer ndiyam comme kadi ne waawi kadi wonde e ndeer channel. Donc ɗum woni langage technique biyeteeɗo offshore et onshore. Donc hannde machallah leydi ndi eɗen poti exploitude gaz et pétrole hakkunde meɗen e Sénégal. Ɗum fof ko ngannduɗaa hoore ma nokku gonɗo leydi wonde hakkunde meɗen taw koye ndeer ndiyam hakkunde meɗen e Sénégal ko ɗon gaz o e pétrole yiyataa. Donc hannde accord uji fof signaama jooni ne waawi wiide tan ɓe ngoni koye waɗde usine aji ɗi en place. Mais hawraama noon d'ici 23 walla d'ici 2023 walla 2024 ne waawi exploitation meɗen fuɗɗoo inchallah. Ko feewti oɗon baŋnge a haali geɗe keewɗe to baŋnge leydi ko wiyetee ko kadi haa jooni kaaleɗaa ne baŋnge jamɗe. Aɗa anndi leydi Mauritanie anndiraa ko wiyetee ko kadi jamɗe. Hettere jooni sen kokki yeru hettere wonde joyiraat to baŋnge leydi onon baŋnge géologie holno cifortoɗon oɗon nokku. Eeyi oɗon baŋnge ko nokku nganduɗaa hoore ma ganndanooɗo gila ɓooyi. Sabu français ji gila indépendance uji suwa aɓe mbaɗanoo missiŋaaji ɗoon. Donc won mbiyeteeɗo Pidogo ko oon adunoo yiide ɗum. Do yii ɗum nde noon ko mo ruttitii France o waɗi rapport uji makko o wii kanko de won hayre mo yii ɗoon hayre nde ko woɗeere hayre woɗeere. Ko kanko noon addi noon kanko addi noon kanko fuɗɗi noon innirde ɗum socle cristallin de regay bat. Ɗum waɗi oɗon baŋnge jooni wiyete oɗon domaine anndaama hankkadi e ndeer aduna aduna fof anndi ɗum wiyete wonde ko dorsa regay bat. Ko nden noon fuɗɗaaki ko après eeyi woni hayre wonde joirat nde. Exploitation noon fuɗɗi noon ko après deuxiéme guerre mondiale. Sabu eɗen nganndi guerre mondiale o machallah waɗi mayɓa haa heewi. Kadi ko faate maadi kadi bonii haa heewi to Europe. Donc nden alaa e sago France kañumne par ce que kamɓe ne ɓe bonndiraama ko heewi. Alaa e sago noon ɓe puɗɗoo han kadi maaduɗe leydi ndi fof. Ɗum waɗi noon ɓe lance campagne pour arde exploitude hayre wonde joirat nde. Donc nde fuɗɗinoo nde noon wonnoo consortium mbiyeteeɗo MIFERMA yehi haa hedde 1984. Ko nden han kadi Mauritanie ƴeftir heen paaruji keewɗi watti ɗum sinim Mauritanie walla. Ko no mbiruɗaa nii ko hon noon mo haali kadi ko wiyetee ko leydi joirat eɗen nganndi toon haa anndiraa ɗon ko jamɗe ɗee. Kono kadi si duttiima kadi ko wiyetee ko tagias donc jamɗe kono noon ko jamɗe gabbiriiɓe fannu kaŋŋe. Mbele jamɗe ɗee kadi mbele kaaƴe ɗee en jogii fannu ceertuɗo par ce que a yii ɗum tan jiyataa ɗum koye hayre. Mais onon jogiiɓe karallaagal baŋnge géologie oɗon jogii kuutorɗe kuutorɗoon haa ngannoo ɗum ko kaŋŋe foti yaltuɗo ɗum ko jamɗe foti yaltuɗo ɗum ko e ko nanndi heen. Eeyi holno ceerndirton ɗum. Eeyi no mbiɗaa nii ko noon sabu hayre fof ne waɗi nokku muɗum. Kadi hayre fof kadi ne waɗi to yiitetee. Si jiital joirat toon leydi ndi fof ko mboɗeeri. Mboɗeeri ndi waɗi ɗum wojjude ko wiyetee oxydation. Oxydation oɗon ummii koye fer ummii koye jamɗe. Henndu foofaango jamɗe. Eeyi ko ɗum waɗata waɗi tan eeyi waɗi tan wayno tan comme no jooni aɗa jogii damal so a tistaa ɗum tan a yii waɗat homat. Homat o noon ko e ndeer leydi wonndi jamɗe ko noon kadi wayata.
kono adandi sa ummi don a yihi tazias joni wona gotum tazias kadi hay sinna no wadi de don jamde kono hewani kono or kange gittete do dono hey ummat ko wite filonji filonji non gananda harama ko montagne toxol ko kadi tuli tokos gananda horma woni ko der leydi donc a yilo to tuli de ha ganna to di ngoniri no tulen gel yare der leydi fof ko hen dewata betuma waaw ittude dum kange de mbada procedure ko wite extraction a fami mbada traitement pour ittude kange de sabu kange hewani no fer wayini no jamde wayini heewran non donc ça itti kade de presque pour hen heewde ngannda horema dum ko stril wite ala kange de ka wada traitement di gitta dum sa itti dum non dendina dum mbada dum sous forme de lengo ko lengoji di non jeftata ade yeyto ya dum to kale dani mo hal ko wite ko bangi jamde yijita ko wite ko phosphate eden gande ha leedi mu tani wadi dum sahaji bennudi ha sinu so wattudi ni hutrede kon kam andam eden mofti bangi ngal dum non dedon kaade kadi holno certifié bangeji goddidi e phosphate de kanyum ne ko ngalu leedi ndi manam fuddinomni exploiter toto wite buffal ko e ko sada fay baba ben ko hedde ton dum do woni kono gannanda horma ngalu ne wada tan sahaji ne faye ko wite crisage gannanda horma dum natto marsude donc dum wadi odon projet wada suspendre arreta mais ko duu batini di non Mauritanie ne hala wonde wadde ton investissement ji pour wawde bamtude dum donc dedon fof non ko continuité a fami Mauritanie gondo bangé wargo leydi ndi ko ton dum woni donc ko wiide tan kadi mato ha hande ko fudda exploited ne heewi kono wonko heddi kadi ha joni kadi soit taw wadede découvrir e der leydi Mauritanie donc mbeɗa andi tan kadi fannuji ɗi no dominaji ɗi no mbawi hewde ni kadi il faut kadi ko toon kadi waɗe des investigations gandanɗa hoorema taw kadi recherche uji goɗɗi ma wawa waɗede oɗon fannu e ɗiɗon zone uji kadi pour wawde ɓeydude ko fuɗɗi exploitede e nder leydi ndi no kaaliɗa ni tawde ka karallo hannde mawɗo to bangge ko wiyete ko bangge géologie mo haalleydi Mauritanie haalata ko ngalu mum cuuɗimu ko wiyete ko jamde ha abbiti ɗiɗon fannuji mbeɗon jogui kadi bangge kutorɗe hono matériel karallagal ngal ganduɗa oɗon mbawi humpitorade ɗum andude kadi nokkuji goɗɗi holko mofte bangge ngaluji ɗo e nder leydi meɗen no Mauritanie eyyi ne woodi de ne woodi kadi ɗo eɗen jogui office mauritanien géologique et minière donc gandanɗa hoorema gonɗo ɗo on kañum ko nder leydi ndi foof ne waɗa ko wiyete prospection pour yiilade andude kadi ngalu holto wonire nder leydi ndi donc ɗum ɗon foof kadi ne waɗi kadi moyen ngaji bawɗi waɗede hen kadi nde 2003 et 2004 Mauritanie kadi waɗino projet mawɗo mbiyeteɗo prisme on projet gandanɗa hoorema ko banque mondiale et gouvernement mauritanien kamɓe mbaɗen kalis mabɓe pour wawde wadde ko wiyete cartographie manam nder Mauritanie foof waɗe carte uji e wawde andude to gueɗe ɗe fof goni ɗum noon déjà fuɗɗima kadi ko base woni ɗo donc kadi waɗoɓe recherche woɓɓeɓe gandanɗa hoorema ne mbawi basade hen kadi pour wawde kadi ɓendinde ko fuɗɗino waɗede ko e wawde kadi andude kadi hol placement ji goɗɗi to gandanɗa hoorema ngalu ne ko fate kangge ne dañe ɗon walla ngaru ko fate or ha fate uranium e platine fof ne wawi dañede ɗon par ce que nder ɗiɗon carte uji gandanɗa hoorema ɓe mbaɗi hen indice aji manam oɗo nokkuji ɗum ɗo nanɗo ɗum ko ɗum voilà ko wiide oɗo nokku ne wawi dañede kono noon kadi il faut kadi ko waɗene gandanɗa hoorema étude pour wawde andude ko woni ɗon ko tawni yoni walla yonani voilà haalinani ko wiyete ko pétrole jeyako hen eɗen gandi kadi nokku mo pétrole ittere o hay sinnomi wujje e ma seeɗa banggue kadi eɗen gandi gueɗe kewɗe kadi en jaltuɗon hani ko wiyete ko kérosène en e wabbiti ɗiɗon no fannuji gueɗe kewɗe en jaltuɗon so tawi exploitama kono noon hande inde haaliteran ko pétrole beele eɗen mbawi andude oɗon nokku kadi holno ɗum sifori eyyi donc pétrole o ko ngallu ngu se mbi kérosène en se mbi gasoil foof ɗum ɗon foof ko produit gandanɗa hoorema transformadi eyyi ko transformadi ɗin ko ɗiɗon produit wayla koye nder pétrole eyyi kono pétrole se mbi pétrole o ko noon tan exploiterte noon eyyi kañum woni inde nde foof mi heddoto noon ko ɗo mi so taw andude tawi noon e projet entre Mauritanie et Sénégal o tawa programme wadde ɗo raffinerie gandanɗa hoorema taw ne wawi waylude
dum mi sikani taw mais joni kam tobe jarado kam mi sikani ko petrol wala gazo so exportam non nedre ko tiagal leed ko ton wadete ko wite raffinage ko der raffinage non hankari yefte hunde wade kerosene pour avion gadi hen hunde wade gasoil et produit du gumi di fof gananda horma ko transformation mudum watte kon gazo non kam on ko gaz brut woni tan gaz mo yim utiliser to on jefter tan ma taw raffiner hankadi wade der distribution di et réseau di pour wawde alimenter de nokkuji mo gananda horma sinube partenariat e dum do pour wawde liberade gazo pade hankadi ko hojmaaji meden cekkitiri bandiraabe musibiti dum yebobe ay haabe tel mutel woni kono men hande yewterde kono biirde ni ko karalo todo bité de docteur Moussa Hamad Ba mo gananda horma kango woni géologue gadano baddo soutenance mo do e der leydi Mauritanie en biyan non kango woni géologue gadano e Mauritanie Mauritanie jogi hewbe kono kango woni gadano kam pilat do e der leydi mendi ko odon soutenance garanten ciagal kirsisma scolaire ha juddani duubi kewdi a jangani ci babunde doctorat o alan do e der leydi meden Mauritanie holno soutenance on yari e kanyum de ko non tan parce que soutenance kam namdi tan ko karallagal ma ngona katanki no fe sabu ne juti sabu fuddade hunde gila 2015 gayno 2022 dubjedi da woni recherche dum ne juti kadi namdi ko munyal il faut kadi munyal gal wono don de bawa wadde dum sabu enen leydi meden wala Afrique de l'Ouest fo gonden koy biirden ko pays gonde en voie de développement donc ko heewi en bawa ha danje dum do alay sago tan bawa ko bawda wadde do analyse udi mbada kawa wadde kadi ko tiagal leydi tan bawa ha wadde dum alhamdulillah rabbil alamin kam min Allah wadde kam gonda hore ma koy professeur am gondo do biite do localido ko on wono directeur de thèse kadi mi wa yobdame hen sabu kanko koy relation ngaji makko hande de bawmi wadde soutenance o do thèse sabu relation ngaji makko nawi kam Maroc nawi kam Canada nawi kam France nawi kam Algérie nawi kam ha Sénégal donc bedo dum do fof ganduda horema wittoji pour voilà ko wittoji ganduda horema sabu wad soxla wadde analyse tawa wa wadde dum do ko bang godo bawta wadde donc dum wadi non hunde ganduda horema de il faut ko patience woni hen patience woni hen kadi ne namde kadi dole sed ganduda horema ko finance ngalu sabu doctorat il faut ko bawa jogana dum financement de bawa wadde dum kadi ko faminde tan kadi hande hay sinno jangde nde wonat koy français kadi ma mbawa kadi anglais no fey sabu min ma taw chapitre du de der thèse pratiquement ko en anglais re déjà donc sabu hande recherche domaine o buri yarude ko anglais hande ko anglais ga wawi dominer aduna fof kalkada wada recherche que ça soit scientifique il faut ko mbawa anglais sabu hay sinno wada des publications koy anglais mbatta dum eo bado doctorat jo non avant wad soutenance il faut ko wad publication donc sa wawa anglais ma dan hen tiadele no fe ko wide tan kadi hoto décourager yimbe be sabu min de pudde min de ko anglais élémentaire tan joginom ko mi waddata hen tan mi wind en anglais mi tot yimbe corrigean kam burbe mo wad anglais corrigean kam a ben su gani corrige mi naw dum to professeur di mba kan mi en kat corrigean demi demi fudde neldude dum e revue di donc alhamdulillah ne bada mi tezo nde kam mi dani publier des articles uji didi e gandanda horema e journal uji gandanda horema international uji won article got publier dum ko Arabian journal donc article keddi do non publier dum ko African journal non ko journal gandanda horema topitir ko faté géologie fo en der Afrique on journal hande woni ko Angleterre ko anglais jogi dum sa nelde ko tonnel dra ko kambe non jera dum pour wawde publier dem article voilà kon didon revue ji woni dedon jayde bindete holno jokkondirta mabbe ha ba publier hen ko wadira tan pour étudiant ji wala ala ko neddo bindudo bindan faare science fof ni wawi wadde dum deren e kanyum joni ko bindudo bindan ko faare science fof donc revue ji sa jewi tan internet a jewat sa cliquer han revue ji ko faate domaine ma ma yi hen ko heewi joni chaque revue non ne jogi style mudum donc ben bima par exemple sa yidi minen min publiyanma ko ni bindirta il faut que l'erreur donc an ne kadi il faut ko mboda ko bimbi ko be mbaw publier donc kambe jone so be publier non article ma kambe be jeytad dum min jone article mo publier mi di mo hokki be droit ko kambe jeytad dum a fami so wana non copie di mo be dokki kam mino ko kambe jeytad dum sa sokli dum a sodat dum
sur le net à avoir une carte bancaire, tu as des journaux où il est, après bah on utilise donc qu'on en publication de l'erreur. Tu penses que les galons gagnent déjà tout derrière, nous avons regardé le lead, il faut faire le lead, mutant, beaucoup ma bourse ou alors, car les leads déjà là, sur les leads, quand ils coupent, on va dans ma ferme, non déjà là. Donc aux questions. Question gana d'avoir ma berfan nodum et alors comme depuis dimi de première année yamde ko ambassade de France okuno kam bourse mi dani wadde 6 mois ndar Maroc donc on bourse ko ambassade France abike hokkude bourse gana d'avoir ma wonande Mauritanie nab jangobdo pour betma mbaw yade mangejud ngam wadde de ton recherche du men ko kambe gadino hokkude kam bourse kon ko heddi ko non kalmbe de yah mbede voyage ko moyen à presque me badan mi hen bandirabe rané al moyen à voilà donc mi wad hen mi yaha mi voyage ça dépend non comme kadi wonde ton kadi webani mi had kem yade tan mi wad ton lewru wala lebidid mi artu do e Mauritanie kadi ko mbami wad do mi continue do ha mi dan kadi opportunité route yade mi waawu kadi bendinde ko puddi no mi wadde ko gil 2015 à 2022 fof ad jokkundire didon professeur rouge kalkal wadé fof sa fof to hen saaji kadi fof odon jokkundire didon fannuji ad deyni ma bi ma ko ni ha yetti odon nyalam joni wallah ko non parce que professeur rouge kadi no biromi ni géologie no heur fannuji ni mun fof kadi woni mun fof jogi wadar hen mun fof jogi ko wadar hen donc hauna ni sa da ber wada huni mi totodum directeur am de thèse wala ko directeur am de thèse gondo Maroc on directement wadar kam ko relation ko professeur ngana da roma ko on ko on ko domaine mum ko don yari donc der hen non surtout Maroc to mi ligundire professeur uji heb ngana da horema kadi wonko badi hen kadi sumbere yetta tan kadi il faut kadi comme yetta be don sabu be don kadi gananda horma mun fo kadi wodi to jaggani kam hen kadi mun fo kadi wodi to conseil kam hen kadi mun fo kadi wodi to wallir kam hen surtout publication di didi mon badmi di wallah holli publication di badda tirode won le titre ko faare hollum e publication di ko anglais ko no mbimi do ni affaire archéen min kam si j'ai am d'étude won ko archéen donc koy day kuj ko wite day kuj ko day kuj ko formation géologique tan ngumi ngana da horma koy volcanisme sabu magma umuto koy der volcan et ko magma no ardirtini so ari ha e der kadi de so cristalliser mo don manam so yori so natti wadde magma don format kadi ngana da horma bité day kuj donc publication ji didi fo ko hen ban midum et publication gadido ko géophysique géophysique non ko domaine ganan da horema en der géologie jaj ganan da horema ada way andur kalko woni les leydi ko dum woni nafor géophysique kalko woni les leydi kalka yita kon les leydi ada way andur holno leredi holno sifuri harinde taw ko huccit ko e bang rew wala barg warg dum fo da way andur dum e géophysique article goddo non ko wite télédétection télédétection non ko ko image du satellite way tan comme no satellite no wonire do asman ni tan jetto forhoje foro ngandanda horema nokku der leydi e der leydi foro jeedo non ko an siblat dum sa yi image satellite wayno kono foro ni jeftado taw no nedo wonire do huber ni jetti foro ni mais taw ngodo foro ngandanda horema ko satellite jettata dum ko traitement ji dido non banmi pour wawde andude holko woni do d'abord e banmi géophysique pour wawde andude holko woni les leydi ndi e ko der hen non ma didon étudiant mbada de pour dem yade terrain yeftude échantillonnage pour wawde wadde ko wite géochimie et pétrographie dum don didon dominante fof kadi koy der thèse woni no bidani ko non yimi pammin certain ko wite ko volcan woni so tawi leydi yerbi woni ko yaltat hen ko dum woni ko wite ko volcan e der poulard non andira ko wite ko mborka magma non ko kaade mawde ganda so jalti hen gara ko ene heccidi wala ene bakulini so boy non yora ha jamde godde ger godde mbawa fudde der hen ko non gartane ko géologie e mbadi kuftudi der leydi Mauritanie holno jurda hande gandal géologie e der leydi Mauritanie sen binon wada mbiten ko jabi ha tere woni université holno sifri do hen e donc gandal ngal no mbimi ne yaaji kadi machallah won eden jogi kadi professeur ganda horma de référence donc au niveau du département do kadi wonko fuddi dominede don wonko fuddi wadde don han hun ganda horma ko heewi kadi no biden ni gonden koy pays di ganda horma sous développé comme pays di fof ko moy ngadi tan yimbe mankira
sabu no bimi ni ko kalndo ko fofu faté géologie ni heewi analyse udi donc enen pratiquement en gala laboratoire uji bawdi wadde analyse de ko way non mais ne damina kam domaine comme ko domaine ganda horma jadde der Mauritanie do yes ma yimi baaw dande de bayer ganda horma tawni baye wadande menen laboratoire uji badi non taw kadi der di non laboratoire kan ma yimi men baaw wadde en analyse uji kadi non ci derini ko non docteur Moussa Hamad Bandjuk en hojima meden tari battindidi gile soutenance thèse au calten duubi jeedidi no biudani ko muñal mawgal naari namdi hewbe worbe hewbe ko don chertar woni ni ko don mbapoto holko ganduda geddidi ko buri musdem e der di duubi jeedidi fof kebda dum e fannu jangde ha hebde doctorat wala buri weldem ko kebda der galdo dawal fof hanen nyalama wiyama woni docteur Moussa Hamad Ba bet sikki ngayneran mi no pudortom ko to ngaynerda do ko nyande banmi soutenance den ko welama tan woni don sabu ko charge ganada horma kewdo e wonande neddo bado recherche kadi sa wattani hakile horema tan kewda kadi ko oppude donc alhamdullah alhamdullah jinnabe sehilabe chuddido yimbe mun fone jaggi hen ko encouragement ji tan woni don encouragement tan woni don ko din encouragement ji non wadi kam min kadi wadde hen dole ganada horema be gayna dum be dan so wonana dum non tan min taw no ko mi weddima dum ladde sabu ne heew fuddo robe taw ganada horema gaynani sabu ay hat tan ada dani difficulté ji surtout kadi sije mo ligimo sije ganada horema e ko jalo kadi mu medano haysino liguno e der Mauritanie ko sedo ko dum wadi kam yidde mo wonnde dum comme ça so mi mawnini dum mami addu hen resultat ganada horema taw goddo jiddo liggade hen ma dañ hun ganada horema des références donc mbi sikki kadi thèse mo banmi o on kadi ma wa wonde référence uji on ne faut pas juger donc on mo wadi hed 250 pages mbi sikki mo wa wonde référence uji ganada horema pour kal jiddo liggade nokko kal jiddo liggade sujet mo ligimo pour wa avance de hen ko musuma e der thèse o mus kam tan ko moy ngaji di no mankiri do e der leydi ndi no bimi ni do pratiquement haydar mi waano wadde do donc kadi ko wayni kadi son wadde kadi alay sagu moy ngaji ganada horema wadde hen donc moy ngaji do so ngala tan sa jogaki mental mo jogi mo tan kewda ko puddi donc won hewbe mo gondunom ganada horema taw puddi donc danje moy ngaji a fami pour continuer dum wada tan neddo ganada horema décourager waaw oppo yaha wadde ya goddum donc buri kam musde ko badanum préparation doctorat ko moy ngadi di no mankire do ni be sikkadi moy ngadi so gonno do kadi ne wano ni kadi taw mi gayni ko adi dum taw mi wadano 3 ans wala 4 ans tammi dum ni ko kadi ko yettara Allah tan kadi Allah kadi addar hunde tan kone yonti e cikkumi maro ko joni tan Allah wodir docteur Moussa Hamad Ba ko ngol ma hangal cakiri ngol bayna bandirabe yebi yankobe de do yewtere wonbe der leydi mutan haa cagal leydi kadi madda hen wasiyaji be don wado fannu ko wite ko géologie taw ko tawre do e der leydi meden Mauritanie hollum jokkirta ha docteurabe hewbe e fannuma o kewdo e der leydi ndi e kanyum ko weltade tan e invitation sabu ne weli kadi andinde ko ganduda donc mi sikki hande o do plateau mi dañi kam opportunité andindi mbé e sédo mo gandumo sabu no mbimi géologie no wayade ni min ko sédo tan gandum hen mi so taw kadi mbé andi to kemi doctorat do ko don kadi hankadi jangde wonde foti fuddade sabu hankadi sa hebi doctorat kadi il faut ko valoriser dum valorista dum non koy wadde publication valorista dum ko continuer de jangde ne dum ko diplôme tan woni do mais ko heddi ko yeso woni donc ko faté domaine no mbimi ni donc il faut hande eden kala trop eden kala no feewi ko faté français ko way non kon hande domaine science ko domaine mo mbawda wonde fo que ça soit géologie médecine wala biologie il faut kadi ko janga anglais wono feewi sabu no bimni recherche hande woni tan ko anglais donc il faut ko mbawa développer de ndar anglais o bet kadi ma waaw danje hen ko jidda ko ande kadi ba publier den comme ça e aduno yimbe kadi mbawa andude an ko liggida do e der Mauritanie andindi yimbe be kadi géologie Mauritanie wodi ko sa publier e der anglais o ma yimbe fo mbaw jangude dum ganda kadi anoko mbadda ko machallah jaram
bandirabe musibite dubi yabannobe ayaw habdulti tel mursani wonno ko do mena yawtande ko docteur Moussa Hamad Ba mo ganda kanko woni géologue gadanu tago bodde soutenance mum do inder leydi mursani o wawi halande kadi holko woni géologie e mbadi coupe dindi holko fitti gal don gandal wawi kadi sembinde kadi besmuji leydi mursani ha tengti wonbe der odon fannu hol ulti tigi ko woni kadi cedel gal don gandal wadde dum do inder leydi meden mursani do ko musidum on Amadou Samba Diop ada ko men kanko yontere Allah Allah jabi do e den gonen jam on jaram.